Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare Ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So buuɗal yurmede feri, feeñi, fe jeyɓatake bindaɗo, jaslari 26 duƴal, hitande 2021. Toɓɓe ɗiɗi ɗe jiɗɗen nayorade faade nder galleji meɗen. Ko adi ɗen toɓɓe ɗiɗi, eɗen jiɗi artude seeɗa e caɗele ɗiɗo henna guykaji jawdi teskaɗe nder rendoji men. Aynaɓe jomen jawɗele taweteɓe nder diwan mo Gudiri. Dañi fartaŋe uddide demal, rewindade pele, ɓen wuyɓe ha woodi hen ko fawa jiiɗe. Ene tindina men laamuji men wonɗo poti heedande men, kono mi ɓooyi haalde. Mbimi jogoɗen ndenka e kisal gure men. Gure men ne jogii keesuuji. Yo jaranen ƴettude hay soko sukaaɓe nayo. Kala lewru taw eɗen joɓa ɓe. Aɓe mbaawa reenande en, aɓe mbaawa ñukinanaade en, aɓe mbaawa suninaade en wonande wuyɓe arooɓe e nder renndooji men, haa teenti wonɓe e nder galleeji men. Sabu gujjo, gujjenowo ma, heewaani iwde ɗo woɗɗi. O heewi wonde koye nder galle ma, walla nder wuro ma, walla nder leegal ma, walla ni e nder ɓernde ma. So tawi woni en nganndi o ko gujjo, walla ɓii mawni ko gujjo, walla ɓii miñi ko gujjo, walla ɓii ko gujjo, walla baamma ko gujjo, walla kaawma ko gujjo. Haaltude ko gujjo nde firtaani ka mankuɗo hokkude mo teddungal ala. Ka dokkuɗo mo teddungal nde tawno so nanngaama tan, wuro ngo kala wona e deeyre. Hoto njaɓen moftude bombooje e nder galleeji men, e nder gure men. Kala nde fetti, fettere no bonira. Sabu hannde ngoɗo henna losko wongo e wadde ɓe wuyɓe nayi, kene wona 500 ko fawi nagge e nder lewru woturu korka. Musidɓe tedduɓe, eɗen nganndi so tawi losko ngo luggiɗi, hunde irɗat. Ɗum noon, gacce daɓɓe ɓuri gacce duuɗe. Sa yi kaari ne wujja, noddemo, mbaajoɗemo, nayemo galle joom wuro, nayemo galle almami, yo accu so salima, tiggemo, dokkemo laamu, dokkon laamu preuve. Ngandon fulɓe mbi, jorgol ene sumora keccol. Gujjo gooto so woni galle, gujjo gooto so woni wuro, nde hitande nde dartoto mo wuuri, tan ɓe gonti wuyɓe 10. Gujjo gooto so woni galle, o jeyat sababu galle o kala harmodira. Sabu holɗum? A tuuma ɗo, tuuma o, haade mon jaggudemo, taw ɗum pop on karmodiri. Tuuma nawle wujji cakka mum, tuuma ko goɗɗo wujji cakka ma, tuuma ha tuuma ménagère ma, walla tuuma ha tuuma mbindan ma, walla tuuma ha tuuma neɗɗo garnoɗo ma hirde, walla garnoɗo ma wedde, taw ganduɗa gujjo nan ɗo fottini guiten laarma, soit ko ɓiye, walla soit ko neɗɗo mo kolɗa e galle he. Omo wona hay joom suudu ma, omo wona hay joom galle ma, ala no wayata. Firti gujjo so yiyama, gujjo so tinama e nder galleji he, mbaajoɗen ɗum, ndewnen ɗum laawol, so en donki dokken ɗum laamu. So tawi gure men ɗe hannde en tambanaki ɗum nden kay kisal, en gonata e jam, en ndeƴata. Sabu aduna hannde o moni kala yiɗi dañ. No mboɗo dañira pap, yomi dañ. No mboɗo yontiri pap, ɓayde hannde yontede, mbiɗen yontede hannde ko ni, hollirde dow. Natti wonde yonteede, yonteede, yonteede wiyeteende nde, hannde yonte tan ko yomi ñaanto, yo won yeyye. C'est tout. Ɓayde pap en mbahliti haa laaɓi. En natti jogaade ko wuurnanno en ko. En jogtiima fenaande nde eɗen nguurdira nde. Ƴeewen laɓɓinde jeese men gila irɗaani janngo. Musidɓe tedduɓe, banndiraaɓe fulɓe, mbiɗen en jogiiɗo heen toɓɓe ɗiɗi e nder galleeji ɗi. Toɓɓere adiinde, kaalaten nguurndam o debbo guurɗo caɗeele. Sahaa naattowo e suudu mum, woya, woya haa tamp, momta gonɗi mum. Sahaa mo jeynge woni e reedu mum, kaaɓɗo, miijotooɗo jamma e ñalawma. Ɗo nani cafroowo kala, o dogat, o moɗa poɗɗe, o waɗa analyse uji ngam riiwtande mo konnguɗi ɗi o nanata jamma e ñalawma. So o ƴetti ngel ɓinngel, omo fijira ngel. So ɗeɓi ɓoccitaade e junngo makko, holko ɓe mbiyata mo? Nde tawnoo de a anndaa ko woni jibinde, ɗum tagi njiɗɗaa ko warde ngel. Pawaaɗo cukuñaagu, joñaaɗo, o debbo mo ɓesnaani, taweteeɗo e galle, guurɗo mettuɗam e kaaɓɗam, jamma e ñalawma joofeteeɗo peɗeeli, so tawi duko seeɗa waɗi. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe e nder galleeji men, eɗen jogii ɗo heen ɓatakuuji ɗi ngoni 15 ɓataake. Taw kanji kala ɗi ngiwi koye ɓe rewɓe resaaɓe e galleeji, ɓe Joomiraaɗo rokkaani ɗumen ɓesngu tawo, kono de ɓe nguuraani moƴƴam. Wonaa heen bannge to bannge esiraaɓe, wonaa heen bannge to bannge ƴeekiraaɓe, wonaa heen bannge to bannge fasiraaɓe, wonaa heen bannge to bannge haalooɓe. Ka sukuño a jibinta woni bani amen gorko walla ɓii amen, ene ñammin ma, ne yarnu ma, ne holtin ma, aɗa woni ɗo mbabba a jibinta. Ko konnguɗi mettuɗi, nefniiɗi, kaamniiɗi, jaltuɗi aada, jaltuɗi diine, bonnooji ɓernde, jeyooji sabaabu haa neɗɗo nata laataade. So tawii enen pap en ndenndi, en ngasii ngaska haa luggiɗi, en naanni heen ɗi konnguɗi, en ngubbi, ma en nguur moƴƴam. Kono en njiɗa. Njiɗɗen ko wuurde mbonɗam e mettuɗam. Ƴakken maaro yoorko kos, sahiraa ko nebam. Waɗaa ko kirmasi e yabooy, sahaa kala ɗojja aɗa rafe, taw ko aan rafni hoore ma. So tawii en njiɗi wuurde moƴƴam tan, en nguuran moƴƴam. Ɓayde noon ko mbonɗam ɗam cuɓiɗen, mbayen ni, nguleeki e poussière e henndu ara sokko e men. Eɗen loƴo ndiyameeje galas jamma e ñalawma. Eɗen maha terasuuji, eɗen mbaɗa heen ndaɗɗeeje mawɗe, eɗen ngokkito wutteeje, eɗen mbarñi haa mbiƴen ceɓet, cikkuɗen ɗum woni nguurndam. Ala, nguurndam ko rokku neɗɗo fof fodde mum haa timma e nder ɓernde ma. Heewiiɗo neɗɗo woni e leecel mum, ene naati e tiba mum, ene waɗi toon leeso mum, waɗi heen njaganaare mum, ene lelii, ne ɓokkitoo seeɗa seeɗa, ɓernde ne deeƴi, ne ɓuri deeƴde e ɓernde o gonɗo e ɗiɗo heen buildingaaji. Ɓooyi haalde ɗum. Tawnoo ko ɓernde lakkitte, wonaa galle lakkitto, wonaa galle yooɗata, wonaa galle, ɗum ko cinkal aduna ka ɗaccoowo. Ka ɗaccoowo. Ko ɓerɗe ɗe lakkitte. So tawii en ngone galleeji he, aan jibinɗo, ko aan foti wayde, wonaa mo jibinaani o foti wayde. Aan jibinɗo o, ko aan jibini. Teyne kadi ka gaynaako ko jibinɗaa ko, ka poɗɗo nehde ko jibinɗaa ko, ka poɗɗo jannginde ko jibinɗaa ko, ka poɗɗo aynude ko jibinɗaa ko, ka poɗɗo toppitaade ko jibinɗaa ko, wonaa kaŋŋe jibinɗaa, jibinɗaa ko njamndi ɓaleeri. Alay sago ndadoɗaa haa ɗum wonta kaŋŋe. janngo e nder aduna o. Kono wona tafde konnguɗi e nder ndiɗo henna njamdi ɓaleeri nde jibinɗa, donkuɗa wadde ɗum kanŋe, aɗa fiira ɗum goɗɗo mo jibinayi. Aɗa jibini, a nehani, aɗa jibini, aɗa ulle wuro. Ɓornota ko timmi, watta ko moƴƴi, yahata ko feewi, simmoto koko boni, joftata, ñallinta, nana tan yaha, ne fergitoɗa, ne fergiteɗa, ne bonnaɗa. An hoore maɗa heccito pecce jammaɗa, walla ɗum bonnoyde deedi. So weeti aɗa joofo o peɗeeli. Aɗa jibini kene woynuma. Aɗa ronki yiide ko woynanma ko. Aɗa woyna debbo goɗɗo hono ma mo jibinani e oɗo galle. Kala nde pinɗa aɗa woyna mo e oɗo galle, an teni ɓiye nana woynuma ñande kala. Au lieu gartira haqqille ma e ma, ganda mo goynata o. Ko ɗum woni ko Allah firanma ga, aɗa waya ga, aɗa merni, aɗa mawnikini, aɗa sali yiide ɗum, aɗa yiya o mo jibinani. Aɓe tampi e nder galleji ɗi ha ganduɗa eɗen jogiiɗo hen no ɓatukuji maɓɓe ha mbayno leydi. Saha ni aɓe jiiɗa hay ƴettude ɓikkon, tokocon gonkon, gonkon e galle, ɓe kula. Sabu aɗa wawi ƴettude ɓinguel tan, ɗeɓe ɓoccitade e junggo ma, walla ɓoccito e junggo ma, walla wulla luuka tan, jiya yummum ɓawlina yeeso. Wonay ŋurumade, wonno a anda musalla ngatiwere, a anda ko woni jibinde. Ɓatta ko yim nanɗa mbayno leydi, bandiraɓe. Tinnoɗen enen worɓe ɓe, e enen mawɓe ɓe, wonoɓe e nder galleji ɓe, mballe ɓe rewɓe nguura e galleji gurdam moƴƴam. Galleji ɗi ne ñaaɗi, aɗi ruuki, aɗi keewi pundi, feewi. Ŋurmo, ŋurmo gonɗo les o ne wara neɗɗo. Koɓe maayɓe. Aɓe na moɗa poɗɗe tan, aɓe cafro taw ɓe, aɓe mbi wen, wondi koɓe waraɓe. Aɓe na ñaamodira e nder maɓɓe. So ɓe mballaka cikketen galle ɗi ko deƴƴi ko jam, taw ko bone ɓolo woni toon, nde pertata gite, taw fof wonti hen kadi bone. Tinnoɗen, dokken ɓe fodde maɓɓe gila e esiraɓe, ha e ƴeekiraɓe woɗɓe woɗɓe. Jaɓen Allah, gonɗinen Allah, ganden ko Allah rokkata. Kala hen mo Allah rokki, moƴƴin ko Allah rokkuma ko. Kala mo Allah rokkani, anden andu ko Allah woni mo rokkanima. Saha mbasa hen bonde ɓernde, mbasa bonande ɓernde goɗɗo mo Allah rokki o. Anne mo Allah rokki o, mbasa bonande ɓernde o ga henna. Mbasa firude mo ko sukuñe walla ko goɗɗum ala. Tawno so tawi en pewiri noon tan, goto e men kala, ma Allah rokku ɗum ken deñe ɓernde mum e fayidagal ha wawa ɓamtade. Heewiɗo debbo safri ha ɗeɓi mayde, ha tampi, yari poɗɗe, waɗi analyse uji, taw wona e mum woni, woni koye joom galle mum. Ɗum preuve aji ne mbayno leydi. En dokken preuve aji ha heewi. Debbo so tawi resama, ken wona duuɓi jonɗi o ronki dañde ɓiɗɗo, wona kanko tan foti yaade hôpital. Gorko e debbo kala ne poti yaade to docteur. So ɓe jettima kamɓe ɗiɗo kala, diƴƴe maɓɓe ƴette, mbaɗe analyse uji, ƴeewe to caɗele ɗe ngoni. So gorko o jogui caɗele, ande sene safro, safro so safrotako, aha, ande gorko ma jibinta. Aɗa wawi muñandemo, aha, mboɗo wawi muñandemo, walla mi wawa muñandemo, gasi. Taw wona jomum ne safro kaddi gurdam ko dañi fof waɗa e safara. Debbo ne ko hono noon, aha, gorko an de joom suudu ma o jibinta. Est ce que aɗa wawi muñande, mboɗo wawi muñande, mboɗo wawi wondude e makko? C'est tout. Taw wona joom suudu ma, ndeysan haaɓa wonde jibinani, anda an hoore ma to gonɗa ɗo, a haaɓi, puusma, puusma, ya addoy debbo goɗɗo. Sahaɓe nanga ngol konngol, ɓe mbattuɗa, min de kanko puusimi, taw jomum ne welano, yaha joltini hen goɗɗum. Joltini hen goɗɗum, adda on, faw ɗum dow, ha on watta fiide o gaynaɗo laara. Fof ene hen. Ndeke firti noon, ko alay sago jurnitoɗen nder haqqillaji men, won e gueɗe poɗɗe hejje e men. Mbasen wadde ko heƴani men nguren moƴƴam. Toɓɓere wonde, nde ɗo toɓɓere mboɗo yiɗi yimɓe fof ndippen ko toɓɓere yanje. Toɓɓere wonde ne jimmi tan addude makroji gonoji e wuro, gonoji e leegal, gona e galleji. Eɗen gandi makroji ne keewi. Wona yimɓe nana e wuro, aɓe gona worɓe, aɓe gona rewɓe. Holko waɗi ɓe ɗon? Waɗi ɓe ɗon Ko gerande ɓe rewɓe jananɓe. Oɗon nganndi woni gerde. Gerde. Gerande ɓe rewɓe jananɓe. E sinno wonaano en ngondi, en mbaati wonde enen hay inde gooto en jaltinta. Mami haala noon gure ɗe pop, mi haala noon, inde joomumen. Kono noon wonno wona ɗum waɗi en ɗo, waɗi en ɗo ko yidde yo weyngo few tan. Gerooɓe rewɓe jananɓe taw geranta ko jananɓe. Neɗɗo arta. Arti koye galle mum. Arti koye suudu mum, arti koye suddiɓe mum, arti koye joom suudu mum. Aan ngara e makko. O yiya debbo kaari. Walla o yiya oɗo suka debbo. Kon giƴiraaɓe walla kon sehilaaɓe. Walla ka ñeeño makko, walla ka goɗɗum makko. O wima an kam o debbo no wayni? Mbiyamo ko, o de sa yiɗi tan mboɗo wawi. O wona hakkunde mon. Holko gonirɗa ɗon? Aɗa heɓa ɗo 1000. Aɗa taaɓikinoɗa ha keɓa numéro o gadda tottamo. Mbaɗa feere haɓe mbatta yindirde. Ɗum hande ko ɗum woni ko wuura musidɓe tedduɓe. Yeyde numéro neɗɗo. Yeyde neɗɗo o. Sabu eɗen gandi hande mo jiiɗa pop hoore mum nana heewi caɗele ene sohli haalis. Kala mo jiiɗa hande ne sohli haalis, hein? Yidde sodde page internet nan ɗon. Sabu hande so page ma internet gasi tan wayta kono drogue ni. A mandil ɗon puɗɗortoɗen, ɗon tan, ɗon tan puɗɗortoɗen. Ɗo tan woni hande ko tongi yimɓe. So page ma internet gasi tan hoore ma nde musat, nde uddat. Cikkata ko aduna o daɗima. Cikkata ko pap yeehi. Yiddema paɗe nan ɗon, yiddema goɗɗum nan ɗon, so joom galle ma ala doole. Walla a ala joom galle. Bandiraɓe ma worɓe ngala doole. Aɗa yiya woɗɓe, bani men worɓe jogii doole ne, waɗan ɗumen, kono an a ala doole. Aɗa sohli comci jaltuɗi jooni. Aɗa sohli misoraji jaltuɗi jooni. Aɗa sohli ceenyon jaltukon jooni. Aɗa sohli toilette intime maɗa. Eɗen nganndi debbo ko toilette intime jogii ɗum. Ɗen geɗe kala aɗa sohli, a ala moyen. Gorko ma a ala moyen, a ala moyen, walla banen worɓe ngala moyen, walla jinnaaɓe ma ngala moyen. Donc firti ko darnde ma nde, nde dariɗa nde, so on ari yettini won konnguɗi, won ko duñan ma e konnguɗi, won biye mo fiyat ma tan, sa nani ɓernde ma nde yolbat. Ɗo nde tinno fof nde yolbat. Omo arda e ma sa o duƴma biye, ha ɓoyata nototo. Sa notima pasat. So goɗɗo ari kadi ɓennat, so goɗɗo ari ɓennat. Njiya noon mawɓe heen ne mbayno ŋoŋɓe ni, ngannda kono ɓe nganndi. Donc firti noon musidɓe tedduɓe, ko aan gonɗo e ngoɗo felo, aɗa wona e felo bongo. Neɗɗo yo salo wonde responsable, anndodirde yimɓe ɗiɗo e dow bandiyagal walla e dow bonande. Neɗɗo yo salo ɗum. Neɗɗo pop yo salo ɗum. Sabu so tawi a salaki ɗum, ko ɗum wontata e galle ma. Ko ɗum artata e galle ma. Ma ɗum joue e nder galle ma. Ha teenti noon sukaaɓe worɓe wonɓe e nder galleji. Nden to ɗe dañde sehilaaɓe moltotoɓe caggal mon, taw ɓe ngari ko yiilaade bandiraɓe mon rewɓe. Eɗen nganndi ko heewi no waɗa heen. Nannga kaari ko sehil ma, taw wona sehil ma. Ko yiɗi ko ngooltaade caggal ma, haa o heɓa bane debbo. Taw koye galle mon o hiirata. Waɗa sahaa ɓe kiirata koye galle mon, ma aan dañ haaju tokos, bane debbo ne takki ma ɓe njewta, haa wooda ko ɓenni ɗon, haa reedu feeña heen e nder galle mon, taw ko ɗo daña. En njii heen haa wayno leydi. Firti ko moni kala yo reento wonde bonande goɗɗo o. Ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi ko toɓɓe mantiniɗe hannde kuftidinde e nder renndo men. So buuɗal yurmeende feri feeñe windere, feeñe ɓataake, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, yo en ngone jam.